بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين derɗiraɓe julɓe mi hofni on kofgol ngol islama woni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. To Allah ceniɗo muuyi en bolwan haala ko laarani ñalawmaare ragarere woni ñalawmaare darngal. Kadi ñalawmaare darngal ɗum ñalawmaare hulninde amma ɗuɗɗum hirritaaki. To ɓi adama hirritake haala ñalawmaare darngal ɗum wangan haa kuuɗe maako, amma ɓurna men fu nde woyti ɗo duya suklani no heɓirta suleyre ɗo tan ɓurna sukli ɗum. Naam, goɗɗo tefan culeje na tefata, amma ɗe mbirnata ɗum, ɗe kaɗa ɗum diina mum. Diina ɗo kanjum heedata yeeso. ñalawmaare darngal nde hulninde derɗiraɓe julɓe. Allah ceniɗo sifinde o wi en yawma yafirru lmar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idin sha'nu yughni. Allah ceniɗo wi ɗum ñalawmaare nde ɓi adama doggata baaba mum, o dogga dada maako, o dogga derɗiko, o dogga debbo maako, o dogga ɓikkoye maako. banno ɓi adama halforto ɓeeɗo ha duya ɗo ñalawmaare darngal o doggarɓe on, ta ɓe mbi'a haqqeji maɓɓe cikayi. kadi Allah ceniɗo yecci en ha aya gotka feere, o wi en ñalawmaare man ɗum yawmu tagabun, ñalawmaare ñaamotirki. ko mojo ɗo habda ha heɓa ha goɗɗo feere heɓa ni, wato laato heɓa ko falta ha ton, heɓa no hisira. Allah cenɗo winde yawmul fasli, ñalawmaare cendigu. yawmul qiyama, ñalawmaare daraki ha yeeso Allah. alqari'a, wama adraka mal qari'a. Allah cenɗo sifri darngal o wi honkowal. ko noppi mojo to nani darrode darngal man ɗo, yaake man sakloto. alhaqatu malhaqa ida waqa'atil waqi'a. kadi Allah cenɗo wolwi haala darngal be none ɗuuɗɗe ngam hullago maagal. arab en mbiyata to a yi hunde inɗe maare ɗuuɗi, kadi nde hulninde. kasratul asma'i tadullu ala khataril musamma. to a yi inɗe hunde ɗuuɗi, hunde innande man ɗo nde hulninde. annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi en ha hadisel ngol abu hurayra filli, o wi qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam ما بين النفختين 40 قيل 40 يوما قال أبو هريرة أبيت قال 40 شهرا قال أبيت قال 40 سنة قال أبيت ثم ينزل من السماء ماء فينبتون كما ينبت البقر وليس من الإنسان شيء لا يبلى إلا عظم واحد وهو عجب الذنب منه يركب الخلق يوم القيامة متفق عليه. أبو هريرة في الحديث والها النبي صلى الله عليه وسلم o wi woodi hande luwal ngal fuufete to ni hande darngal ɓadake. malaikaje ɗon wiyeteɗo israfilu, iga ñande Allah ceniɗo tagi duniyaru ɗo hokkimo luwal man, oɗo mukki ha o reena umrore Allah. darngal waɗi fuufu, kadi oɗon reena umrore. fuufanɗe maako man ɗo modiɓoɓe mbiɗe ɗiɗi, woɓɓe bo pamiri dow ɗe tati. kadi fuufande arandere man ɗo to o fuufi ɗo, dede kala ko mari yonki fu maayan. woɓɓe feere pamiri dow faɗɗete tawon. kadi nden fuufande ɗiɗabre man bo to o fuufi, yonkiji man lorto. hakkunde fuufande ɗo annabijo sallallah alih sallam wi 4, amma ɗum wanginaka 4 man ɗo ñalɗe na. hande ko laato hande ɗum lebbina ko ɗum duuɓi, amma ɓurna ɓuri famirgo dow ɗum duuɓi 4 hakkunde fuufanɗe man. nden ɓaawo man Allah waɗa iyende toɓa. iyende man to nde toɓi ɗo, ɓiɓɓe adama ummo gurto ha leddi, bana to iyende toɓi kuuje puɗata ɗo. nono ɓiɓɓe adama kaftorto. kala ɓi adama fuu, wato woodi hande ha dedei to wicco wonanno ha ɓi adama ha sengoto ɗo, dedei iyel man ɗo kangel on luttata ha ɓi adama tagdi maako par rakkabne ha dow man. o ummo noto umrore Allah,
ha o yecco o hoosino alkawal o waddanoma ha duniya ha o rewa Allah ɗo no o waɗi ha duya man, kanjum on fufande man nde andinta. Jonta ka umma war a hoosino alkawal a yahi duya a warti bo war yecca ko a huwi ton, ɗo man on fufande man nde andinta. hadise o Uqbatu bnu Amir radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tadlu'u alaykum qabla as-sa'ati sahabatun sauda min qibali al-maghrib مثل الترس فلا تزال ترتفع في السماء وتنتشر حتى تملأ السماء ثم ينادي مناد يا أيها الناس أتى أمر الله فلا تستعجلوه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فوالذي نفسي بيده إن الرجلين ينشران الثوب فلا يدويانه وإن الرجل ليمدر حوضه فلا يسقى منه شيئا أبدا والرجل يحلب ناقته فلا يشربه أبدا. رواه الطبراني. حديث والمن كونغول وين النبي صلى الله عليه وسلم وي واتو هاندي فودي كو ها درنgal wada do lurde balere kurum delliti to wakkire hirnange do nde don bana wawarde ni, nden lurde go nde do dilla dow hande hewa sama pat. yaake man se Allah waɗa malaikaji woynandu man ɗo ko wi'ata ɗo o wi'a ya onon yimɓe dargal Allah waɗi ɗo on ko wi'ata ya onon himɓe dargal Allah waɗi tata jawɗinegal on ɗon no mbi'a nde dargal man watta nde watta hande ka ɗum waɗi. en andi Allah cenɗo yecci en ha got ka feere o wi ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. الله شندوي يا أنون يمبي كولي الله dimbande dargal ɗum hunde satunde masine. ñalawmaare on gi'ata dargal man ɗo ko mojo sakloto, kala debbo musininowo ɓinguel fuu o saklo o wudina ɓinguel man banno dada yiɗirta ɓinguel mum ni o wudina ɓinguel man. en andi ha duya ɗo kam dada garɗino ɗanatako gam heɓa ɓinguel ɗano, o acca sungulla mako gam o suklano ngel ko ɗumeni ɓinguel mako ɗo ha yeeso, amma dargal kam ɓuri sembe ko goɗɗo suklano ɓiyu. ɓinguel man ɗo o wudina, jonta kan no o hisrata kanko hoore mako tan o habdanta. nden Allah ceniɗo wi'ata kala debbo jawmu reedu pat hakke hulnago dargal reedu man ndu rufan, ko ha duya ɗo to hunde hulninde tawi debbo reedujo reedu man wonnoto, nonnoon dargal ɗo to waɗi. yaake goyniɗo man woyni wi dargal waɗi ɗo, mo jogi ɓinguel wudinan ngel reedujo bo reedu man ndu rufan. kadi tana maɓɓe himɓe luttoɓe bo e pat ɓeɗo cakli. ɗum ɗo Allah ceniɗo yecci en ɗum laaɓɗum tal, dargal man no tammi tawrugo en. annabijo sallallah sallam wi'ata o hunori be zati Allah, o wi'a tawan ɓiɓɓe adama ɗiɗo masalan ñande yaake dargal watta ɗo, o filowo sorrowo a dilaji, o bo wari ha sooda limse, oɗo hollamo limse go o sowta ɗe o laara, o heɓata ha o ñobba ha o sowa limse man o nana woynowo go woyni. ɗo holli en dargal ɗo juhan on, tata en mbiya yo en mbaɗuni ha to dargal ɓadi en ndewa Allah, na non. wakkati en goni jonta man ɗo en tiiɗu gam dargal man juhan. en gi filoɓe ha luumo ɗon maɓɓiti butukji mum ɓe ɗon mbaɗa coggu, nden woynowo man woyno wi'a dargal waɗi. ɗo holli en fakat ɗum juhan. to ɓe andino dargal waɗan ñande man ɓe jatano luumo. aywana dargal ɗum na bana no en numata ɗo, bana balɗe caaliɗe ɗo en nana ɓe goyno dargal waɗano nange waɗan mojo balɗe tati, nden ɓawo man dargal na non sani dargal woni. sani dargal kam Allah ceniɗo wiyata annabijo ɓe ɗo ƴame haala magal, amma andal magal ha Allah woni. andugo nde dargal watta ɗo se Allah ceniɗo andi ɗum. nde malaikajo ƴamino annabijo haala dargal, o wi mal masulu anha bi alama min as-sa'il. aywa nam, o wi ƴamaɗo ɓurata ƴamɗo andugo. holli en dargal ka se Allah andi, fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. andugo haala dargal kam ha Allah ɗum woni. amma ngal ɗo mari alamaji. naam, alamaji ɗon hande, alamaji pamari ɗon, alamaji mawɗi ɗon. alamaji pamari ka ɓurna fu mbaɗi nelego annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɗum alama dargal.
amana warta wala hakkunde julɓe, ɗum alama darngal. gonga ku wala, hunde pat tugne ha mo henanaki nde, ko nandi e majum. hande a tawa goɗɗo ha o wurtina zakka ni waɗa mo bana ɗum garama o yoɓata, irim ko nandi banni ɗum pat annabijo sappino ɗum. a tawa kiloji kebbintake, njeenu wara ɗuuɗa ha wangine, ko nandi e majum. alamaji pamari man ɗo kam ɗi mbaɗi. himɓe ladde nasta gure ñiɓa étage ji, ci'eɗa yi yettuɗe haaje pat to a ƴami moye mari a tawa ɗum goɗɗo ladde. ɗum pat annabijo sallah sallam sappino ɗum. kadi alamaji mawɗi man bo ɗon bana fuɗirgo nangue hirnangue, bana wurtago ya juuju e ma juuji, bana hande wargo annabi isa e ko nandi hande bana dabbatul ardi, kadi ɗum fuu ɗum nder alamaji darngal. amma heyni en mbi nelego annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗum alama darngal. nden annabijo wiyata a tawan goɗɗo wara ɗo moƴƴinana dabbaji mum ha ɗi jarata, o waɗa heelewo ha o moƴƴina ha dabbaji mako jara, o heɓata yarnugo ko ɗumejum woyno woyno wiya darngal waɗi. goɗɗo ɓiran ɓiretega mum ha yara kosam, o ɓira o timmina ha o yara, malaikaji woyno wiya ata amrullahi fala tastajilu. kadi to o andino darngal waɗan ñande man, o yatano ha ton ha o ɓira. kadi ɗum holli en darngal ɗum juhan. حديث والعائشة رضي الله عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يحشر الناس حفاة عراة غرلا. قالت عائشة فقلت الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم إلى بعض؟ قال الأمر أشد من أن يهمهم ذلك. رواه البخاري. حديث والعائشة كوفلها النبي صلى الله عليه وسلم وويات منني الله صلى الله عليه وسلم دويا himɓe kogete ñande darngal, mana ɓe moftete, ɓe pat ɓe mofte ha babal gotal, ɓe ngara man ɗo bo ɓe ngala paɗe, ɓe ngala limse, ɓe sadoni en ɓe ndemnaki bana hande no ɓe dañirano. nden aicha wiyata yo mi ƴami annabijo sallllahu alayhi wa sallam, mi wimo annabijo am rewɓe be worɓe fu kawte babal gotal ɓe curakina, ban wigo ɗo kana ɗum semti, kadi goɗɗo yi'an alawra oya. annabijo wiyata aicha al amru ashaddu min an yuhimmahum dhalik. ñalawmare man ɗo fi saati, haala wayne suraki ɗo kam na ɗum hunde suklore ɓe, wala mo yiyata oya suraki, ko moyjo no nafsu mum hisrata ɗo kanjum on suklata ɗum. kanjum man ɗo sukla ɓi adamajo ha haɗa mo yigo wayne suraki. li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nu yughni. ko moye ɗo mari sungulla ko suklata ɗum. sungulla man woni no nafsu ngu hisrata. ni annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi wa an bas ibni hakimin an abihi an jaddi radiyallahu anhu qala sami'tu rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam yaqul innakum tuhsharuna rijalan wa rukbanan wa tujarruna ala wujuhikum. rawahu tirmidhi. annabijo wiyata hadisewol ngol bo on moftete ñalawmare darngal. hande woɓɓe laatoɗon jaha be kosɗe, woɓɓe ɗon mbaƴƴi, kadi yedduɓe allah dase ha dow guese mum. ɗum ɗo bo ɗum waɗan ñalawmare darngal. eno noon hadisewol jabir radiyallahu anhu ani nabii sallllahu alayhi wa sallam qal yab'athu llahu yawma alqiyamati nasan fi suwari dar yata'uhum nnasu bi aqdamihim fayuqalu ma haula'i fi suwari dar fayuqalu haula'i almutakabbiruna fi dunya. rawahu albazar. annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wiya hadisewol ngol, yimɓe ummitinte ñalawmare darngal ɓe laato ɓe famarɓe bana suura zarra hoy. zarra ɓe mbiyata atom, wato masalan to nangue ɗo fuɗa goɗɗo jooɗi ha sekko, to oɗon laara ha burɗe sekko man ɗo o yiyan kuukoye ni ɗo saalo ha jeygol pamaroy. to nonno himɓe woɓɓe feere ummitinte ñalawmare darngal. nden kadi himɓe ngara jaaɓaɓe be kosɗe mum, nden ɓe ƴama useni ɓe bo ɗum ɓeye en ɓe allah ummini himɓe famarɓe ɗo. to ɓe ƴami goo wi'e ɓeɗo kamɓe wonno mawnitittoɓe ha duya. ndeni laati mawnitare wonno kuugal maɓɓe ha duya, kanjum allah famɗitiniɓe hande wartiri ɓe banniɗo. kadi en paami ha hadisewol goɗɗo mawnitiɗo o toski ñande darngal. mawnitare na ɗum sifa ɓi adamajo julɗo, ko woni mawnitare ɗum salago gonga e yawugo takle allah. to ɓi adama o yawi takle allah o mawnitiɗo, e to laatake o jaɓata gonga bo o mawnitiɗo.
بزار في الحديث والمن حديث والمقدار رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول تدنى الشمس يوم القيامة من الخلق حتى تكون منهم كمقدار ميل. قال سليم بن عامر والله ما أدري ما يعني بالميل، مسافة الأرض أو الميل التي تكحل به العين. قال فتكون الناس على قدر أعمالهم في العرق، فمنهم من يكون إلى كعبيه، ومنهم من يكون إلى ركبتيه، ومنهم من يكون إلى حقويه، ومنهم من يلجمه العرق إلجاما. وأشار رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده إلى فيه. رواه مسلم. حديث والنقول بكم وين النبي صلى الله عليه وسلم وين يلو ماري درنغال نانجي دونجي ليستينته ها دو كوئي بي آدم ها warta hakkunde nange man be ko'e ɓiɓɓe adama ɗo fodde ko dedey mel man ɗo goɗɗo mo fille hadisewol o wi o anda ɗum mel je kilométre ɗo na to kanjum ma ɗum waɗata kilométre ɗiɗi ɗum kilométre be gelle ko bo ɗum leggel finordu nonno nange man leesugo mage be ko'e ɓiɓɓe adama. kadi to en tindini en paman nange ɗo hange woni jonta ɗo himɓe anduɓe haala andal falaku ɓe mbi kilométre million temerre e capanɗe joyyi on nge daayi en jonta dayago mage no towiri kilométre million temerre e million capanɗe joyyi. to nge ummake bako nge wara leddi ɗo ha dow yaadu jaygol waɗan minti 7, amma be non man goɗɗo fotai jooɗo ha yaasi to nange man nge fetti ha o muña. nden ñande dargal nge leestine bakin mel man ɗo en mbi fillo o wi anda ɗum kilométre be gelle na ko hande ɗum bakin leggel finordu ha dow koye ɓiɓɓe adama. to nge lestinama non man ɗo kanjum won darode dargal man yimɓe ɗon dari ndena kiita ha Allah ceniɗo hiitoɓe. to nge lestinama non man ɗo annabijo wi ko moyjo ɓi adama fodde kuugal mako nonno o wonata. goɗɗo feere kuugal mum ɗuwan ɗum ha less man. en andi woodi hadisewol ɗon no annabijo sallllahu alayhi wa sallam wiyata himɓe jeeɗi ɗo Allah ceniɗo ɗuunan ɓe ñande dargal wato ñande ɗowdi wala se ɗowdi Allah, wato Allah ceniɗo ɗuunan ɓe kuuɗe maɓɓe bo ɗuyɓe. kadi nange man to nge lestinama banniɗo ko moye fodde kuugal mum. goɗɗo feere wulwende yotto ha kolɓule mum, goɗɗo feere yotto ha koppi mum, goɗɗo feere ha haddorde, goɗɗo feere wulwende man waɗanamo labangal ha yotto ha hunduko. annabijo sappi o waɗi jungo mako ha hunduko nde o woli o wi wa minhum man yuljimhul arak, se o waɗi ni ha hunduko ɗo wulwende yotto to woɓa tuta. e ko waɗi non man ɗo wato kuuɗe on mboɗay, kuuɗe mako on woɗay. to kuuɗe woɗino ɗo Allah ceniɗo wirnanan mo nange ma, amma kuuɗe on mboɗay. o wari ha duya o heftay, o wari no ngam o huwana lahira ha ñande o mayata o siftori. ñande man bo hunde wonni lornego wala yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Allah sabbitinta nafsu to ajal magu waɗi. eno noon hande hadisewol tokkingol an Abdul Aziz al-Attar an Anas radiyallahu anhu la alamuhu illa rafa'ahu qal lam yalqa ibnu adama shay'an mundu khalaqahu Allahu azza wa jalla ashadda alayhi min al-maut thumma inna al-mauta ahwanu mimma ba'dahu wa innahum la yalqawna min hawli dhalika al-yawmi shiddatan hatta yuljimahum al-arak hatta inna as-sufuna law ujriyat fihi la jarat. rawahu Ahmad marfu'an. hadise o wi ɓi adama fottata hunde ni iga ñande Allah tagi mo, hunde ni nde ɓuri saɗango mo, ɓuri satugo dininta mayde. iga ñande Allah tagi ɓi adama ha yotta ñande o mayata, wala masibo on satata yottanamo bana wakkatiyel o mayata. nden annabijo wi'ata kala ko woni ɓaawo mayde fu ɓuran mayde satugo. mayde man ɗo kayre kande hoynde ha dede ko warata ɓaawo maare. to a larani dow duya kam kayre ɓuri nawugo, amma to a larani ko won ha lahira bo kayre ɓuri hoyugo. ngam ɓi adama iga to eggi ha duya ɗo jippi ha barzahu ɗo, caɗele man ɗon jaha yeeso yeeso, ƴamtego malaika en na, ko salago dow kafa sirahi hunde ɗelemde bana gasa ɗo wolni. nden laato ɗum ɗon dow yiite, ɓiɓɓe adama ngaran tokko dow ton caalo, sera majum ɗo ɗo mari jamɗe gohiɗe bana jamɗe ɓe ɓilirta kusel ɗo ɗe yiite. to kuugal woɗayni jamɗe man ɗe gohan goɗɗo ɗe cakkina nder yiite man. goɗɗo feere wara saalo bana maɓɓere non noon,
goɗɗo feere wara bana hande hunde fiirore no noon, goɗɗo feere bana puccu cacatu doggowo, goɗɗo feere bana yahowo be kosɗe, goɗɗo feere se to jooɗi dasake nden eero, goɗɗo feere to dasi man heɓan eerona, eeratako, jamɗe ɓugo ngohan ɗum cakkina. Ko waɗi ɓe ɓurdidiri ɗo kuuɗe. Woɗɓe ɗon no juulurde ana ɗo ɗaniya saare, woɗɓe ɗo mofta jawle mum mbaɗa ibadaji mum be maje, jaha kijja mbaɗa umra, dokka sadaka, mbaɗa hubus, an ɗo aɗo mofti jo'ini. Woɗɓe feere ɗo cuumi, an bo aɗo ñaama, irim ko nandi banni. Woɗɓe feere ɗo ɗowtani Allah, an aɗo yedda. ɗo watta himɓe man ɓurdidira ha kafa sirahi man ɗo. Nden accu noon ha nder caɗele man ɓi adama jaɓan ɗereji kuuɗe mum. Goɗɗo feere jaɓira dossier mum be jungo ñaamo, goɗɗo feere be jungo nano, goɗɗo feere wakkere gaɗa ɓaawo. Kadi ɗum pat ɗum ñalawmaje caɗɗe derɗiraɓe julɓe, ha yotto ha wakkati ɓiɓɓe adama darnete nangue lestineɗo. Yaake man ɗo ha ɓiɓɓe adama ngeloyo, to Allah hiitiɓe ɓe dilli yiite ni ɓuranan ɓe dininta ha ɓe dari ɗo, ni ɓe numata hakke ñalawmare man nde saati. Annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi'ata ɓe pottan ɓe caɗele ha ñande dargal ha yotto wulwende wara hande waɗana ɓe labangal ha hunduko. O wi to ni ko komboje lañete no ha nder wulwende ɓiɓɓe adama ñande man ɗo, da komboje man ɗe doggan, wulwende man ɗo warta bana maayo ma pindiwo. Kadi dede to komboje lañete no ɗon ɗe doggan. Ahmad fillingol marfu'an. Wa an Abdillah ibn Mas'ud radiyallahu an qala al-ardu kulluha narun yawma al-qiyamah wal jannatu min wara'iha kawa'ibuha wa akwabuha walladhi nafsu Abdillahi biyadihi inna ar-rajula yafidu aragan hatta yasiha fi al-ardi qamatahu thumma yartafi'u hatta yablugha anfah wama massahu al-hisab qalu mimma dhalika ya aba Abdirrahman qala mimma yara an-nasa yalqawun rawahu Tabrani. Hadisi wal Abdullah ibn Mas'ud o wi'ata leddi ɗo pan ñalawmare dargal ndi jammita yiite, aljanna bo nda ɗum be tuɓi tuɓinɓe mum hande e kobji mum ko yardete ha ton e candorɗe mum. Nden o huni o wi ɓi adamajo wanjoto ngulenga ñande dargal ha dede ngulenga man waɗa ko moɗatamo darnde. Nden hande ɗum ɓanto ha yotto aywana fuɗɗira wato seɗɗa seɗɗa ha yotto ha kine maako ha ɗum moɗamo, alhaal bo ko rosiye ka o fottay be mum tawon o ƴamtaka kuuɗe maako on banniɗo. Nden ɓe ƴamata sahabojo ko waɗi ɗum yottoto banniɗo o ƴamtaka kuuɗe? O wi e ngam ko o yiyata himɓe horsititteɓe ko pottata. Masalan no ɗum wayi banto on yottake ha contrôle, an ka aɗo dari tawon aɗo rena a yottaki, nden a yiya ɓe no mbadata be contrôle man, fodde ko yotto man ɗo on o wi kañum ka wulwina ha wulwende man yotto kine ɗo ka ƴamaka tawon. Kadi to ƴamama kam ɗum hulni. Wa anhu radiyallahu an ani nabii sallallahu alayhi wa sallam qal inna arrajula la yuljimuhu al-aragu yawma al-qiyamah fa yaqulu ya rabbi arihni walaw ila an-nar rawahu Tabrani. Abdullah ibn Mas'ud filli hadise wol o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi goɗɗo waran ñalawmare dargal ɗo wulwende wara waɗanamo labangal ha hunduko. O wi'a ya jawmam foftinam le useni ko a yerɓanmi mi dilla ha yiite bo mi sotto ha babal mi daringal. Kadi ñalawmare dargal nde hulninde. Yaake man ɓiɓɓe adama doggata njaha annabi adam ɓe mbiya an woni baaba hande ɓiɓɓe adama, kad toran min Allah hiito min le jonta ka na haala ha yahata haala kiita tan, ko dilla ha yiite ni ɓuranan ɗum. Annabi adam wi'a wawata, hande o yeldito banni ɓe tokko aywana annabojo kaza yeldito, annabojo kaza yeldito, ha yetto annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nden kadi o sujidana Allah, o ƴama Allah hiito takle ɗe kanjum won aran seeta maako. Kadi nden takle man hande ɗe lutta hiitego, kadi darorde man ɗo kayre won darorde dargal. Wa nabi Sa'idin radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu qal يوما كان مقداره 50,000 سنة فقيل ما أدول هذا اليوم قال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده إنه لا يخفف على المؤمن حتى يكون أخف عليه من صلاة مكتوبة رواه أحمد. النبي جوية حديثه والقول وي ñalaw mare dargal ɗon nde waɗan ko watta duuɓi ujune 50 juutugo maare, yimɓe ɗon dari les nange go bakin ko watta duuɓi ujune 50.
nden ɓe mbiyata yo amma ñalawmare nde nde juuti. se annabijo huni o wi muminijo kam nde hoynante ɗum yiyata juutenga maare man ha warta kayre ɓuri hoygo ni dininta no o juuliranno wakkatil ngel o juulata julde farilla. muminijo ka ni yiyata nde to ni kuuɗe maako mbooɗi ha duya ɗo juutugo maare duuɓi ujune 50 ɗo pat o yiyata ɗum, o yiya bana fodde ko o juulanno wakkati zura tan, ni juutugo maare fotata maako. kadi en andi allah cenɗo sifinde ha alquran o wi nde saɗanayi mumini en kam. kadi ha nde hoya man ɗo se to ha dow leddi ɗon goɗɗo tefi no nde hoyirta man, to goɗɗo saali ha ɗo ɗum heɓakini ɗum heɓatako. to ni ɓi adama wari ha dow lesdi ɗo o heɓayi no dargal man hoyirta ɗo ha ɗum saali ha o maayi, ɗum heɓatako ɓaawo. ha nder gabri ɗum heɓatako, ko woni ɓaawo man ɗum heɓatako. ha ɗum heɓoto ka iga ha ɗo sababuji man mbaɗete. nden kadi ɗum hawta e hinna e allah ɗum hisna ɓi adamajo. eno noon hadise ol abdillah ibni amrin radiallahu an ani nabii sallllahu alayhi wa sallam qal tajtami'una yawma alqiyama fayuqalu ayna fugara'u hadhihi al umma wa masakinuha fayaqumuna fayuqalu lahum madha amiltum fayaquluna rabbana ibtalaytana fasabarna wa wallayta al amwala wa sultana ghayrana fayaqulu allahu azza wa jalla sadaqtum qala fayadkhuluna al jannata qabla an-nas وتبقى شدة الحساب على ذوي الأموال والسلطان قالوا فأين المؤمنون يومئذ قال توضع لهم كراس من نور ويزلل عليهم الغمام يكون ذلك اليوم أكثر على المؤمنين من ساعة من نهار رواه الطبراني وابن حبان. حديث ونقول بكم قول وياتين النبي صلى الله عليه وسلم وي هم بمفتة يند درنغال ندين بجامة تتلك إن أماتور ندي ha en goni ɗo en giɗa talakaku sam, en giɗa haala talakaku, amma o holli en ha dargal ɓe ƴama toye talaka en ummatore nde. talaka en man ɗo na talaka en pat, talaka en muyɓe ha dow talakaku mum, ɓe muñi ɓe gullitaki, nga ɓe talaka en ɗo waɗay ɓe ñaami haram, ɓe ɗon muñi ñaama ko allah hokki ɓe halal maɓɓe man ɗo no famɗiri fu. ɓen man ƴamete toye ɓe hande, toye joɗorle maɓɓe, nden kadi hande ɓe ummo. aywanam to ɓe ummi ɓe ngari ɓe darake ɓe ƴama ɓe ko on kuwi, ɓe mbi'a jawmirawo am a jarribiri min be talakaku min muñi, a hokki himɓe woɓɓe feere jawle be ardungal tana en amin, a hokki ɓe jawle, a hokki ɓe ardungal. kadi ɓe mbi'a banni, allah ceniɗo wiya oho on gonɗi non noon. nden allah ceniɗo wiya ɓe nastina ɓe aljanna iga himɓe pat nastayi, ɓe nasta aljanna go. nden ɓaawo man o wi saatugo korose lutta ha jam en jawle be hande ardungal. ɓe ƴamete jawle ɗe no on keɓiri ɗe, on paggitiri ɗe dow halal na, e nde on paggitiɗe man ɗo to on nafki ɗe. jawdi ɗum hunde hayru, na jawdi ɗum hunde hayru masine. ɓi adamajo to o mari jawdi ɗo o wawan o waɗa dewal ngal talakajo wawata. en andi hande talaka en jahino ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam, ɓe mbi annabijo am himɓe jawle dillidi be mbar jariji min ɗon jooɗi, ɓe mbawi ɓe dokka sadaka min mbawata, ɓe mbaɗa wakfuji min mbawata, ɓe joɓa ɓe jaa ɓe mbaɗa ibadaji maɓɓe min mbawata. annabijo se fayidi ɓe mbaɗa baqiyatu salihat, to ɓe juuli ɗo ɓe tasba subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ɗo. nden ɓaawo man faɓɓi seɗɗa ɓe ngari ɓe mbi annabijo ko a faydino min gona jam en jawle goo kefti ɗum, kamɓe o ɓe ɗon mbaɗa, jonta ka nda ɓe kuwira ibada be jawle maɓɓe, nda ɗo bo ɓe kefti. annabijo yi ɗo ka ɗum moƴere allah o hokkande mo o yiɗi, mo o muuyi. kadi jawdi ɗum hunde hayru, amma to ndi hutinirama ha laawol allah on, amma to ndi hutiniraka kam ɗum masibo. o wiyata jam en jawle e ardungal lutta ɓaawo man, kadi ɓe korsite ha dow man. nden o ƴamata e to mumini en bo goni ñande man, aywanam to mumini en bo goni ñande man, o wi mumini en bo ɓe mbaɗana ɓe koromje, hande ɓe joƴƴinana ɓe koromje ha ton man ɗo ɗe annora, nden lurde wara wirna ɓe ñalawmare dargal man ɗo nde laato nde rammana ɓe, ɓe gi'ata juutugo maare, kayre ɓurata rammugo dininta sa'ayel ñalawma. kadi ni hadisi on ngol bo tabrani filli o wurtini. عن أبي بردة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4: عن عمره فيما أفناه، وعن علمه فيما عمل به، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلاه.
rawahu tirmidi. hadisewol ngol bo ko annabijo sallllahu alayhi wa sallam yecci en o wi ko moye sottata ko ñande dargal ha dari se to o ƴamama kuuje nayyi. aranol man kam to ni laatake hande kanko o wari o darake ha darode dargal o ƴamete gurdam mako ha duniya ɗo kam ko o huuri be majam. a yeeɗi ha duniya a jooɗake ha yetti ñande a maayi ɗo ko a huwi kanjum ɗo ko mojo o ƴamtete ɗum o sottata ko ha o dari se to o ƴamtama ɗum. e nonnoon hande ɗiɗaɓol man to goɗɗo man o laatake o modibbojo ɓe ƴamtan mo ñalawmare dargal andal ma ɗo ko a huuri ngal nde a jangi a mari andal ɗo ko a huuri be magal o sottata ko ha o dari se to o ƴamtama noon. e nonnoon hande to laatake o jawmu jawdi bo o ƴamtete jawdi ma ɗo no a heɓiri ndi e nde a heɓidi man bo ha toye a nafki ndi ɗo bo o sottata ko ha o dari ha dargal se to o ƴamtama noon. e nonnoon nayaɓol man ɓi adama ƴamtete ɓandu mum ɗo ko o huwi ha o naywi ɗo iga o derkejo oɗon mari sembe ɗo sembe man ɗo ko o hutiniri ɗum dewal allah na ko geddu allah ɗo ɗo ko mojo o ƴamtete noon. kadi kuje ɗe nayyi ko mo o ƴamtete ɗe ñalawmare dargal. wa an aishata radiallahu anha anna nabiya sallllahu alayhi wa sallam qal man nuqisha alhisaba udhib. ha riwaya feere man nuqisha alhisaba halak. فقلت أليس يقول الله فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى